Masu kallon mu barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da ni Ibrahim Abubakar Mu'azzam dan Fulani wanda ake kira da M Planis. Barka mai dan bimi. E wanda ke min Ibrahim Abubakar Mu'azzam din gel fulbe. Gadda nauyin hero sare fulbe dun zamani TV hoshata. Nauyi ko wanda ya futo wakati ya alti waddan tawon ido talbijin modon. Bako nasin der hero mai dan haran jayen ngarte barka mai den wa hartu ke der hero mai den dun sare fulbe e keboy don goddo nane mawon andi min faato on giyam mi don jodi e fellere de e dole mi don heba fulbe bandiraabe amin wonbe leddi a Taraba Adamawa Hanni Jerma wodi goddo goddo temama har leddima mi anda amma bo tayimo o fullo bo ta ndari mo diga tayyam ayimo andi min don nandi gamma min fulbe e keboy don koddo wari der hiro meden hande ko umi wite inde mako ndene mi barka meren e wartu ke der hiro meden dun sare fulbe dun keboy don soba jawn goddo hanko ma ande wari der hiro meden o fullo min o fullo kawye ko o fullo der gari mi anda amma ni har da memmo nar ko dum waye inde mako Umar Faruk malam Umar Faruk barka ma da warke da hiro mele jam kalau alhamdulillah no wuro ne bi ay mi ko bo no sare to alhamdulillah be fu am malam Umar jama'are don dare am don daru ma ngidi nana ko wite inde ma to inde a Umar Faruk Umar Faruk diga leddi to en wada daga Niger State wato dai joni a bawon biyan a fullo Niger gongano inder Niger a fullo kauye ne ko bo a fullo der gari ko bo a fullo to inder ne fullo der gari inder Niger don inder gari wanda eh der gari gongano har mi medi bo mi ha Niger to salama inder Niger gonda inder gari bo kadin daro be am don darayam don daruma ngidi nana ko duma Kano gam dume ko ba wodi goddun dun gatta e der Kano a ko ba don wada jangirde ko bu a wodi kolati goddun dun gadata e der Kano min ngidi min nana ko duma an gondo Neja no wadi garda Kano ko gano mi wari Kano gam gollar industry eh industry ay duddun ko gano industry duddun to mi majoni to mi tawi fellere mi mahi mi don huwa kugal masardi ko bo mi wartira masardi goddun ay mi hammi don industry ho to industry idur mi ngatta kadi eh iri film en igimi bi ani awari Kano wato aidi amma ngarta superstar na gogano to malam Umar Faruk na'am nda ma awari en der hiro meden dun sare fulbe waytu kun nama har mi yamma andi ko wite sare fulbe eto baba ti andi ko wite no dun noddata baade gelle modo to men goni na mm dandi min da sir go mi fa aiti mm na dallade batanta mm nene wona dallade men goni da sir men goni amma me di je ha dal ladde ton eh to imi ha amma mi duda ha go gaskiya to ko wadi e buri dugo mi jodo da sire kawai kadin a don jo da sire duri mi ga kadin to duri mi man da sire amma ni no wadi fu ai mi andi hambe na e dar don be ngoni diga dar ladde mami rabe ke no yo mami rabe ma da diga dar ladde ton be ngarto ko ambe ma dar sire don dun kambe ma da sire be guni to banda hambe hambe ben bona mi anda da mi umi mi tawai be gaskiya a tawai be an to shikenan Allah ya nure amin am
koro kuma sha'awa garda nder industry abin da nake nufi me baka sha'awa ka zo harkan ka shigo cikin harkan industry wato Kanyut haka ne gaskiya ban taba gani yaro ware na bahilla ce as in my age irin godo da iri dubiya a IT der industry kuma fullo to shi yasa abun na sa a raina yes zan fito na shiga harkar industry na dinga yin film a matsayina na yaro na Fulani kuma karamin yaro da irin shekaru na ka gane kadin kowaɗe an nuɗa bi da an tanwi te wala bala bano mardu dubi di maɗa a mai ɗayin gi amana ko bu a an ɗan kawai bi da a'a kadin mi ɗan dara fin ji wala mardu bano dubi am har mi ware mi joɗo filmin to goga tunda da rai mi film bi wa go suka iri am dare film ba hanjin bi da to wato an har hanjin bi da to har mi wara tunda wala ba suka ba mada an har ngara joɗo da dun wada kawa duki film ya mada to diga ne garda der kan eh to mi wa ai lebbi didi bi a ya taki ne ba a ne ba man bi a kai ne ba kadin lebbi didi kam bano hiskin ya de ma dun ya gogano to bawo don kadin de garda lebbi didi e der Kano don de garda a wodi goddo mo jodi da jiki mako na a ko bo wodi e nan guda e balta to jimma wadi ko ta ton bala ko bo ne eh gonga e wodi to balai mi gai mi wodi bandirabe der Kano gaskiya okay a wodi bandirabe der Kano bandirabe der Kano to sai lire ngarda der do boko ummoda diga ton ha der sire boko ngara a wi mama yemma da da kugal ngal yidda ngada be bima ngara a ko bo a andi wobbe har joni be keftayi no hunde den wontiri sai ngi a be koshi neddo to wi yidi ya ha wada harka industry he bi a fullo wala no wata ja harka industry amma ba ko don har nje hengarten on don nan na hiro meden wontirta fa e min e Umar Faruk ba ko don har nje hen jere ndiyam ngarten ndare ma jimol gongol barkan mu ne wa arduke der hiro mere nun sare fulbe abunda nake nufi barkan mu da dawowa a cikin wannan hira da muke yi na Fulani da ni Ibrahim Abubakar Mu'azzam dan Fulani wanda ake kira M Fulanis da kuma abokin tattaunawa na wato Umar Faruk dan wata kasa can ko a cikin Najeriya ne kuma cikin Najeriya ne okay a cikin Najeriya ne ko to kun ji a cikin Najeriya ne am kadin a meɗi dundun hunde sai liran garda be bima goddun ko ba be bi kawai to Allahu lawal Allah rakusa to libati be bege imi hata Allahu kasa aiti kuma kokiyan be gi dai kawai mi ha Allahu wallah aiti to shikenan mi ma be beddi mi wi Allahu wallu hanko bo hambe bo tunda be bi jaha Allahu wallu minon ma min don ndoka min don bo bi'a Allah wallu Allah wadu nyendere go to min to dum ummake e der Nigeria dum wi'a kadin ai wodi fullo goddo biite de Umar Faruk hanko biite e der duniya wala ba mako hanko ma warti su fasta Allah to malam Umar de garda der Kano a andi harka industry gaskiya wodi bone tunda min ma mi don ha der harka dun mi andi dum wodi bone non gadda a wodi joni me gidama mo jodi da jiki ma kono ko bo a non tan jodi da ta don nana dun wadai film e fellere wonde sai biya hanja a imi wodi mai gidajo mo jodi to mi to mudum kuma ko kan kuma mai wodi company mako aiti company mo dia ta Young Direction Young Direction Entertainment aiti to mako gummi kan ko wodi ma film ko do mai gai amma men kewna a Haiti har joni wodi kolluti eh wodi mun ga ata fanniya ma ga ina to company ma ko dun don dun yawo take na a ko bo sai sa iliran da garda dun on ti company dun eh sai to mi wari kan wana don balai mi to mi gaini fu wuro jahai mi fu da ummi mi ingola wodi sai dun sai ga henga henga arta der company
to kadin ayub mona fududa wa joduaki e der company mako ko bo a nde jawda ngida company dun sey ngadu dun to mi warai mi yidi mi wada harka film sey o hoshuma ko bo a wodi a hebu atal goddo yaruma jiki mako na eto mi yobai mo gaskiya ayobai mo mi yobai mo goddo no yari antu mako wai in introduce antu mako oito matsala ba si wala o jogo to hanu suka mako aiti to that is it wala fu goddo wala hala dume ma goddo fu a hala cede ayobi mo cede ko bo wodi goddo dume fu wala hala wala to joni ko ngimmi mi demu ma a don jangana ko bo a timmini jangirde ma dum bu ko dum gatta a andi joni har joni wodi fulbe wobbe be bowai be kosha bacci mabbe be biya ha be gukka be der jangirde to noy an a jangi ha maka a jangi makaranta boko na ko bo hajjonta a jangayi makaranta boko a mi jangi makaranta boko gaskiya joni ma admission dar taimi do abusaria aiti euni secondary school ahika mi windi neko waifu kuma mi hebi ko gidi insha Allah Allah rokisa joni ni bi ayam kenan a don rena ta hebi admission a jo inai harka fimma dan dilla tonna heta timmi ko bo a to wakkati wadi a wartai ngada fimma da to sai lere jangirde wadi bo sai dilla to no ngada mi to sai jangirde wadi sai mi ha jangirde to mi warti sai mi ha company mi aiti dorola to shigena ala rokusa am bawo don bo a wodi a wodi joni wodi fulbe be don jodi wala betondel ladde be jangayi bo bacci mabbe don jodi be anda ko wite jangirde to be koshi be mabbe be ngaddi jangirde sai be ngi a kadin mi fullo ko ngada mi jangirde ko bawata mbiya do hala kan don to gaskiya du hala gaskiya hani be ja jangirde gam be milan dandi wobbe be milan to neddo jangi boni this one aiti de ya za su ga kaman za su lalace ne ko idan su kai makaranta su kuma ba haka bane ci gaba ne kaga ne yanzu zaka iya faɗa mana kai a iya karatun da kai iya na yadda kake kai ba flatani sannan kuma a iya karatun da kai na tsayawan da kai kuma kake so ka ci gaba akwai wani amfani da ka gani da wani wayewa a tattare da karatun da kai yanzu haka gaskiya na ga amfani sa sosai da gaske kuma na ga ci gaba a cikin karatun da nayi sosai kuma na ga wayewa a ciki sosai to joni kun ba wata ambiya be kenan hambe ben a andi be don biya wai me mi wata mi hosa battel mi yaran yel jangirde mi hosa tunda andi nane mata to dum noddi fullo fulbe joni nane no fulbe to dum hoshi fullo sai ya to dum wi dum yare dum fellere wonde wala ko be ngata to be sori nagge ko bo bewa ko bo ko lut ko be durata ni sai be biya hambe be wata be kosha ko be durata be jara be shore be ngara be kosha baccel be jara dum je to ni dai mi yiti dai digi a be bata be gata be jangirde dan dole mabbe chotti ko na igge mabbe ko be chori be milan be gai hasara ke yawa to ai hasara bane ci gaban su ne kawai ya kamata su sai da su su makaranta saboda zuwa gaba za su ga amfani a to ai wai su suna ganin kamar yanzu a kasan mun nan ka gane ga muna da manyan fulani amma kuma su gani suke idan suka dauki wannan abun suka sayar wanda su suka sani suka tashi da shi suka sayar sannan suka dauki mutum suka kai shi almaji suka kai shi makarantan boko suka biya masa kudin makaranta kuma su hasara kenan yawa at the end of the day kuma ya zo shi ya zauna a gida baya aikin komai sai suka kaman mai amfanin ma karatun ba to kuma wata biya be to dun edoro to idan ni to ne jangi dai ya hata gaban za gaskiya ko a heba yi golle ko a heba yi aiki gwamnati indai a jangi gaskiya a heba ci gaba ai alfanu ma ai alfanu ma jin sosai to mallam umar nan minni min don bolta e der hiro meden don sare fulbe kadi bo har joni en don bolwa e do hala fulfulde a fullo mi fullo amma no wadi fu har nde hen 14
ngaraten jama'are on don nana no ngaditen amma boko don haranje hen ngaraten barka meɗen wardike der hiro meɗen ɗum sare fulɓe ɗum zamani tibi waddante en konde to wakkati yalti miɗon wi'a on to gi neɗɗo e joɗi e nder hiro meɗen to o fullo ta fullo nder leddi ndi ta fullo leddi yaasi en gonɗa fuu ta ɗon nana fulfulde on andini fulfulde feere feere ammani ta fullo to mi fullo to no waɗi fuu ta wolwi goo ɗiɗi tati mi heftay goɗɗo kona non malam a gonga no kadin joni andi dun don wi'a kadin kadi ay fullo to fere amma no wadi futo njoddake on don bolwa a heftay min ma mi heftay ko bi'ata dudde ni wodi goddun ko dum bi'ata sai ta wadi dogon nazari ketta hunde no dum wontiri abinda nake nufi ba fa mu ba ba sa bane kaman ko fa kalle mu mu fulani ne yanzu kun gani ni ba fulatani ne hausan nan kawai dai ina yin ta ne saboda babu yadda na iya kuna nan dole akwai wani bahaushin da yake so iya fulatanci dole a ciki za a na sawa don yana fahimtar me ake yi da kuma abin me yake nufi muna hira ne akan hiranmu na fulani saboda su fahimci me muke cewa don mu fulani ne shi yasa muke dan samu kwa wasa kaɗan haka kuma akwai wasu fulani suna nan suna cikin gari ina ga dai kila ma dan na san akwai wasu ma ga sunan muna tare da su in ka zo ka ce su yi fulatanci his ce ma ai ni ba fulatani ne amma kuma ba sa jin fulatanci gaskiya suna so min kun yi ai mi joni banu an jodi do nder gelle eton nder gari eton am no wadi e kituda fulfulde so gaskiya menen da sire min goni aiti kuma da wuro amen gaskiya min gata hausare ko di won gata hausare gan in min gata hausare min majje aiti on gata hausare e he wodi fulbe be me gombe da sire ko be nanta fulfude gan be kidini fulfude mabbe amma ko an indari kimada e yiki mada ko wadda ta neddo fullu amma bo nanta fulfude to kila wuro mabbe be gata fulfude amma bo a yasi to wurti kiasi kuma higo tribe ko be school ito e fu hausare be gata to kanyi wati benen ta fulfulde to amma ai ta ndari neddo bo ta yahi der bade mabbe sai ngiya inna makko e babba makko fulfulbe be fulbe bo amma onan ta fulfulde to hambe wite marbe lefina ko bo hanko wite marro lef to iwodi dembe woni ekitinta fulfulde sukabe mabbe to gaiti to mi anda ko gandume no iwodi kuma suka mo yida fulfulde den gaba daya aiti wodi hambe be kitanta be be ben wodi bo suka ji on hanko yite yida fulfulde to kadi min to mi fullo mi inna am fullo babrabe am fulbe pander lanyol am fulbe kadi to mi wi minanta fulfulde mi yida fulfulde kam kadi kodi dun hanayi kadi joni sai ngara enjo don der biya kai da jode ke der so bai ma da hin biya fullo kadi ya fullo to di ga da ga nan ta kadin fullo nan ta fulfulde kam me ka do no to amma wabe be mi wai kadin ai ko ananta to ni inna ma fullo baba ma fullo kadin a fullo cican ma da ba kadin amma to ananta ai eh he benanta kuma daga proudin be fulbe this one kadi min kam ta fullo anan ta fulfulde fa min a warti kado no biida nonna gonga kado kado kawai nodda tamam to malam umar faruk use min getti a wari der hiro mere dun sare fulbe dun zamani tv hoshata noyi majun bo a wi min a don jodi e der kano a don jodi e company young direction entertainment harka film dun gida waduki to Allah ya kusa amin Allah bo wadu mauna minon ma har min gara jiki mada to min je min giye ta yeta dun wadani min signing ba ga min da to gamajun kun ba wata biya fulbe bandirabe mada e dau
hunde duniyaru to in mi dimi bata fulbe amin gaskiya be nan ga go jangirde wai ga neddo ki a wawata su tugo nagge mudun ko be ako kazare ya wai wata ta su ka mudun jangirde gaskiya do hanaye kuma gaskiya be godi gonga to godo be ga jonde mabbe da sire hano dum bonne su ka mabbe kuma non bane in neddo wodi hakkilo radi wai tunane gaskiya non bane ga Allah fulbe nan go ya go jangirde gaidu wodi amfani sosai to ga majun sai biya be inda ma da boye gelle modon bo shikenan sai sa ile round bidde min nodduma ngara njodo da der hero meden gamma hero meden timmai to min de india umar faruk amma dum buri andugo fkeli amma to gaskiya mi bata fulbe ga Allah ga annabi Allah nan go hego jangirde to jama'are do hero meden dari e min ibrahim abubakar muazzam bingel fulbe modon noddata implants e bo faruk wato umar faruk garo der hero meden don sare fulbe mi don wi'a on der hero meden go dun gadeten lebbi e lebbi zamani tibi hoshi na wi'majun gam majun fulbe to on godi goddun ko bi oton ko bo onon ma on gidi garo der hero meden dun walda hero e modon sai on giyai nan bam e do akwati talbijin modon ko bo ko lutti e do akwati modon min ibrahim abubakar muazzam bingel fulbe mi don wi'a on sai fofti modon.